Patron. Naam. He, inna alhamdulillahi dey. Awa, alhamdulillahi dey. Voilà. Hiɗo mari gardien. Ka. Ka. Wallahi. Ey. Oyo ɗo. O garday. Ko garday. O garday. Patron. Wolaniɓe ko hoyɗuɗa kon. Voilà. Gonga ma tigi. Ye. Patron. Patron. Habbe o anda e Allah. Mi hoyɗi on non, patron. He? Ɗum ko arsike. Ɗum ko arsike, ɗum ara won dukkay, dukkay, dukkay. Mi hoyɗi on ɗo wiira ɗum ko ɓantal ɗum. Ɗo wiira. Ɗo wiira ɗo. Donc, rawni peñ. Mi hayi ɗum ɗo mini. Non, le patron, il va gagner beaucoup de choses dans la vie. E patron an. He. Ça, c'est Samba. Eh, oui. Ah, bon, félicitations. Awa. Samba, c'est vrai. Golle maɗen hiɗa wadde ɗe fes. Henani lan hannde. Ilande ma wonɗen ɗo, ko an tun woni gollude. Voilà. Woni. Mo joddi ndi. Kono golle hannde yetako. Acci hakke. Ko honɗum wonɗa gollugol ka nder suudu ga? Ko gardien yagal, ko mi garde normal, hara waɗal erreur fus. Hara kala ko ari, hara la suti, kala, kala, kala ko woni feƴƴude fof. Hara so mi no hewtuɗo ɗo min na wala patron, ça qui est passé, c'est ça qui est passé. Hara la suti. Na yo mi, na yo hakkilan ɗen perdu. Voilà. Samba Deni, o garde vrai. Joni non. An tigi hakkunde ma e Allah. Ko honno walotoɗa hoyɗa lan? Miɗo acciri ma ko ya gardu. Hara hay goɗɗum ŋesiti baafal ngal, a anday ko ɗum ɗo. Joni an a watti walagol hoyɗa lan miɗo wiira. E pellet a gollude. Hakkunde e Allah. Patron, mi anda ɗum hewtani toon de. Ko ɗum woni a ala gollude fes ka. Hein? O andi patron, nani mi sikkin andi mi feera e barrière mandu. Andi. Yo ukkilan yo problème patron. O, ko mi feera e barrière mandu. Mi anda tene nam. Ko mi ɗannima. Mi ɗannima. Na ngari ni mo wolamde jakke ɗa andi na figiyagal ma ko no wawɗa. Nego. Ko fi ɓe ɓeydade garadi. Mi wi'i. Ko ɓeyda ngolan garadi ni ɓe inde. E kam, a sutilan. Terto bowal fes. Ko Allah wirtuma. Voilà. Si Allah wirti goɗɗo ara o wirtike. Voilà. An o miɗo hooli ko hakkunde e Allah. Ko hay si ko non, no gasa ñande ngore, ɓe amata argol ɗo jemma, ɓe nayi a ɗowtuɓe haa ka samburan. Ɗowtaɓe kadi haa ka samburan ton. Hara ko e nder kumugol ngol, patron. Mi faal noon fenande ɗum ɗon depuis neeɓi, kono sagan hara ko kanko tigi wolanta on. Un gardien qui dort. Patron no mari gardien de. Accu nani? A nani? Na cigo patron kono. O ɗo billahi, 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 he, sa jali ɗum, sa jali ɗum, he, sa jali ɗum, si mi ñamatama joni. Lanna, adda on fof, yaha fiw. Mi anda sina, si mi ñamatama joni, annami, yetto ma noon. Yo. Wo aduna no martini heddi. Ko mi. Abba tawi ko hande parce que mi andini gayna. Ah, ko woni he? Ko landade lan ɓeyano ka yaasi toon ina landade lan. Ko mbo? Nana ko min. Allahu Akbar. Ene, onon o yi'e goɗɗon jaɓanta. Anda andi bayo haɓi kiba ko dala tigi. Adoro. Jiya ka reedu patron ndun jan. Mi tendino ye. Ko ɗum waɗi bu bu bu. C'est gros fante. Nala to. Ko yelina woni, ko yelina. Yelina andi ɗum. Oui. Nala toon. Eh, ɗon e jam. Eh, jam tun. On comporte ke joni ka. Eh, moƴƴa ɗo ko yaali. On neldi men ka. Mi neldi on ka, mi ara mi on ko neldi. Oh. C'est fini. Voilà. Hande ko ɗum mi andi ɗo. Eh, daro ɗo. Tawi ɗo. Eh. Daro ɗo. Awa, awa. Mi yiɗa empêché de on ga. Awa. Ɗum annike. Andi reedujo yiɗa bruit tan. Awa, gasi patron madame. Taw jonnu mo diyara mi heɓani. Ngal ɗo bafal no fermi. Ko ɓaawo to rewrete ɓe kondaniɗo. Min le ɗum ɗo ɓaawo ga no woɗɗiti seeɗa. Are no ronki kof. Mi cippi hay deux place man mi heɓali feere muɗum. Monsieur Dramé mi noddi ɓe fii hilan faala mi ronku. May. Hey, mbuuɗi. Awa hande, awa nder ɗo fuɗɗi wulay hari no manki. Awa ko ɗum enta ñamaku soro kuɗa hari. Billahi wallahi ne. Kono en heɓi problème ɗo hande. Problème honɗum ni kadi? E accu koy. Mais ko ari. Iɗa andi hunduko maɓɓe ko. Tawi de min lan jallande ɓe. Ko ɗum mi weltaki billahi wallahi mi weltaki. Hay e. Le wotu bouche, ça pousse tous les jours, ça avance. Anani ko non boy. E Allah. Mawɗo fiji wona ella. Si fay kum wona ko fewnaare. Tojete-mo. Oɗum ɗo yonata-mo. Ukkungal, a ukku, ukku, ukkungal. E mawɗo no fija, e mawɗo no fija, e mawɗo no fija. E ukku, a ukkungal. No continue. 10 sur 10. Eh, o. Eh, Allah. Woɓɓe de no wawi sako. An no fay koy. Ɗum haɗaka. Haɗaka. Eh, Allah. Oui. Hey, hey, ari. Allah wirti o mo. Allah wirti on. Allah wirti. Eh. Allah wirti on. Allah wirti goɗɗo ara wirti ke nanni. Andi ɓe nayi. Indi ande he, eh. O. Samba. Eh. Hunduko ma ko ganje ko nangi. Ah, ko mi jeyi. Eh, kono. Eh, kodi jam. Na, nata na baba. Andi babe hiɗo ukkude ɓe e moɗon. Nukkaɓe ya. On faamani. Ɓe heƴata e nder am. Eh, ɓe heƴata e nder am. Eh. Ɓe heƴata e nder am. Galari ɗin manque ɓe. Surtout o mo yi'oto. Surtout an. Hakkil ala. Gasi. O yi'i. Way. Kon ɗo ko ñemete o laaɓu kon acce. Ɗin mi yiɗa. Yo ɓe accu kan. Na goɗɗo na ko yiwo wolo ka na. Feƴƴe ka golle. Feƴƴe. To, to, to. Min ɗo babe ma mata poɗa. Min ka do. Ka. Nena sama. Hunduko ma ko nange ko. Ko min jeyi. Min kadi ɗo ko min jeyi hunduko am. Ko min andi ko wolata ko. Wala. Babe nga wo amata poɗa do. Min ka do nena amata poɗa hande. Baba. Ah, ah, ka ne ba ma amata poɗa. Eh, yo. Ba bi amo poɗa. Eh, me lancu to woni. Eh, eh, ah. Ko heni. Eh, da mo. Juwa ka ɓe accande. Bi, nema ko nata. Nayno ngamo de waɗa. Eh. Hombo ami, kono. Are, are, o ngani ɓe mara hakke. Are, min ɗo, are, mi yeto goɗɗum. Ko ay boɗa. Hey. Baba, mi nano, mi waluno. Ay, are, do. Min tum mi yona, he. Min ko mi lanɗa, jonjuɗa, jonjuɗa mi yona. Hey. A nani? Mette ya. Eh, min nani ɓe, he. A, habbo tum, habbo. Yeyi. Are, mais Mais on a vu le haut ville danser dans le cadre. Voilà. Acca, ay, c'est on va parler. Si le vieux, le connard là, il est dansé par tous les côtés. Aray, il est parti. Ɓe no ina laami ko mi ñamete wal. Are, hey, hey, hey. Ɓe anda wonde. Jooɗe. Hey. Ɓe no wiya min mi amay woni. Ko honɗum le wonɗo waɗde? Hey. Naamugol non. Baaba, accee. Ƴette écouteur ji ɗin jento ɗon kon fijide ton ko. Honno, écouteur ji honno? Ñemete o waywataɗo. Wayta ko mi bugi ma ɗa saabi. Hey, jooɗe. On anndi. Ɗi naama, ɗi. La. Ɗon anndi yaay faaɓe an no dennude hannde ka. Lawiya non an a yehino. Mi yaha mi sella, mi waano nawnugol. Moodi ma ko honno wi? Kamɓe ɓe seeninoke, ɓe inino non wo ko mi yahu. Jooni ɗon hannde état mo mi woni ɗo, mi waawata yaade. Jooni ko mi faala. Si état ma yonaali, accu timmintina. Kono tigi tigi on, haaju on, a duwaaɗo yaade. Sa yahaali anndina wonɗo ɗo on, wo yaha, ɓay ko on ɗiɗo. Ko ɗum non mi faala nelde kawtal an ɗo. Kere ko honno? Ko honno waɗi? Awa ko ɗum ɗo. Laabudda goɗɗo wata wonde yahaali. Jokkere enɗam o Allah mo goɗɗo taƴi enɗam Allah. Giɗo Allah jaɓi Nelaaɗo ari ɗo. Hanci on ɗa jooɗi ɗo yahal ka jama? Ari ga, ar ga. Kor ko jam? Ar. Yaw yiɗo, yaw. Arta a jooɗo, jooɗo, arta wamo. Ey! Si Allah teddini fi goɗɗo, haray o teddi. Abbe mi yahay. Ani kon mi faala. Ha? Mi faala ya yahan en o jama mi jeejima. Yandi. Lacciro, hay sa koraali ne. Lacciro. Salam Binta. Ko yewre ka ko honno? Honi fii honɗum? Siɗa innan miɗa faala mi yahan en e jama. Jama feƴƴuɗo on hombo yehi? Ko an? Ina tour, tour fii jama wonɗen ɗo ka. Monsieur Dramé waɗi tour. Oh, tour, tour ka cuuɗi na, tour, tour ka cuuɗi na ka yaasi. An debbo bonsi ɗum ɗon no laato. A yiyaali, a yiyaali. A wonta a reedata, reedu ɗo, reedu ɗo fototako. Sa nani on fof on manti ke si tawi on no teddi, o ɗumannata he. Ɗon sikkude ko fuɗɗori reedugol. Eh? Ya kanko kono ko kanko fuɗɗi. Ɗon sikkude ko kanko. He, moodi maggo wara fattu ka yaasi, e hino ko nduɗo mantori. He, ona, non, non, ona a waɗɗo. He, an a waɗa antikas. Antikas ala ko ɓandu ma. Antibal ala ko ɓandu ma. Allah, Allah. He, beyɗi wo kolombeje ɗe wo Na beyɗi wo kolombeje sani hol na ɗum woni ɗo. Sey ko patron accilan ɗo. Wo buru yomɓe hiɗa hannde kadi. Kala ɗo ɓorni ɗo, ɓe lakkindira, billahi. He. O accitan nan. Patron Buran. Heɓa kuddi. Patron Buran. Patron Buran. Nene. Mawɓe lokkitde nde yitere mo manda. Samba. A lokkitan. Min so memira ni ko ko ɓaamo wonno memiri nde. O bara barki o. O bara barki. Happo, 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 happo. Fiɓe ɗum anna. Fiɓe ma. O bara barki. He, komboni. Komboni, ayi. Komboni. Baba, ya jama on ka yata. A sikkude komboni. Rabbi, komboni. Komboni. Bora, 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 bora. Bora, nanjo. Komboni. Accen fe. Ɗon anndi ko mi woni hombo? Miɗo anndi ko simple ciikuliri. Anndi ko woni ciikuliri, so kono ciikuliri. Miɗo anndi. Tawi bawo mon. Ko ɗum? Ko mi simple ciikuliri, anndoto noon. Iko. On tawa noon ko mi woni baaba ngayuru ni nder ɗo. Ko mo haaju mon woni ɗum? Ella ala. Ko mi woni baaba ngayuru ni nder ɗo. Mbaye baaba. Ok, ɓe ngalaga. Ok, ɓe ngalaga. Allah. Rentrez par ici. Fotte. Ok, ɓe ngalaga. Hakkunde Allah. Fotte. Wawa, to, wawa. Ba yeeto baabe ma. Wallahi. Baabe. Baabe ne woto père. Baabe moƴƴa. Jooɗo, jooɗo. Ɗo, jooɗo. Jooɗo. On nanay, on nanay tum por. La ilaha illallah, Muhammadu Iwon ko mon aron e ɗaɓɓugol ka ko fene. Mbaɗa hannde. Quartier ɗo. Eh? Hay wanda kon feƴƴi nder ga. Naati, naati soka. On va fermer. On va la na wulnugol ɗum. Et puis mi yiɗa ɗo hekkugol ko ɓaawo ɗo. Mi yiɗa, je ne fais pas. Hekkugol ngo mi toya. Ɗum ko mone. Mba sa annda goɗɗo ara annda. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fi Allah, muñe. La ilaha illallah, mone. Mone, mone. Ko sagata an jeyɗo. Woni ma jeyɗo. Ɓe inna mi naatata. Mi Allah no waɗi barejo dari ɗo mi naatata. Bareji darnde dammugal. Bareji darnde ba a sikke kammu. A sikke kammu. armoire. La ilaha illallah. Fermez les portes là d'abord. Emma jawdi bewi nayi. Emma jawdi bewi nayi. Emma jawdi bewi nayi. Emma jawdi. Min faalaka ko gono hekkata ko ɓaawo cour ɗo. Anki hekkele derrière le cour de mon patron. Voilà. Je ne prends pas. Voilà. C'est ça. Min ko ɗum mi woli. Siko hekkugo ko partez, partez, prenez votre derrière et bougez. Wota wola français. Non, c'est pas. Wota wola français. C'est pas ne billahi. Wota wola français. Mais qui? Muñe fi Allah baabi. Galle. Ko galle sagata ngonni. Mo nani bareji darnde ɗo mi naatata. Mi duwa naata e aljanna wo mi naata ɗo. Ko hangal lawƴane banto e ɓayi. Nayi fii ɗum. So a yii ɓe heɓe no hakkunno ɗo. Ɓe nen koye mbareɗi ka, kamɓe ko ɓe ciikulir. An noon mbare ciikuli welda ka. Wattiɓe jooni ɓe naata fewndo ɗo. Abbo. Ko ɗum na mere kuma bare mbiya ko non woddita. Ya quoi? Ya quoi? Ya quoi? Ya quoi? Ya quoi? Mone, mone. Laissez, laissez les. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mone. La ilaha illallah, mone. Mone. Sagata mo huwimmi ɗum, la ilaha illallah. Ko honɗum? Ko honto metti o kuddi? Ko honto metti o kuddi? Baabe. On jaaraama de. Allah jaaraama ko hollidiri en. Min mi sikkaa ko mi woni baabe ma. Ko sabu mi heɓu ko mi sikkaa. Mi heɓu ko mi tijjanooki. Mi sikkaa darjino haa tawata. Mi aree ko maar mi ɓataa ko mi naata, mi ɓataa ko mi naata. Batte na an tun Allah okki. Sinani ko mane, mone wartana. On anndi baaben. So yi'ii hankin ko hewtuɗon, mi jeeji on min yo naatu. Huunde marsata e ɓaawo yewtere. Mais si on arii, tension mon on hino monti. On tawi kadi ɓe ɓe tawɗon ɗo ɓe anndaa on. On anndi ko ɓoyɗen innde yewtanen e yewtay ɗon haa ronken e faamondirta. On anndi. Ko goonga ella waɗi, mais accee muññoɗon ɗum ɗon. Ɗum noon fof mi nanii ko wowluɗaa kon. Ko honno ɓe anndirta la? Sa hollii ɓe ko a futtuɗo. Ih, a hollii ɓe ko esiraaɓe tun marɗaa. A yeetaaki ɓe baabe ma, ma yalto. Jooni ɓe senndindiri arooɓe ɓen ko ma ɗo. Ih, hay so ko photo an hollaa o inna pour en cas ɓa mi jooɗaaki ɗo. Hay ɗum a waɗa. Mi ara ɓe inna mi ciikuliiri, ɓe wikkoo lan, ɓe duña lan. Non, non, ko min torto yo muñu. Ça fait, ɗon anndi, min tigi na fihiiɓe ɗo. Mais hannde kadi nan fewndi ɗo, sayo no satti. Hannde. Donc, so yii mi ƴetti oɗa ko o wollan e lootande suudu. Oɗa ko on mi acci yo gardu ɗo. On anndi. Hilan anndi ɓeynguuli an ɗin hiɗi ɗo. Si taƴi tokkotaako, hila waawi immaade mi daro, mi inna si ɓe waɗaali huunde, marsata hakkunde amen. Anndi. Mais hannde kan na fewndo ɗo, si a ndaari kala ka goɗɗo waawata heɓude arsike makko on seeɗa, a ɓannitii mo, a wallii mo, Allah tigi tippina yurmeende e on tigi. On anndi hiɗa annda goɗɗo no boni jikku, wakkiloɗaa wondo. Fii honɗum ko Allah yoɓata mo ɓe. Min miɗo sonji ɗo moƴƴa. Kono ko ɗum waɗi mi torike on, mi jeeji on fii Allah. Terteeɓe ɗon. Yandi. Ella ala. Jaɓugol ngol mi faala waɗna piiw gooto. Si mi faala, si tawi ɗa faala mi jaɓu. Ɓe fof ɓe yaltee ga. Si naali mi wata marsude. Accu fii Allah ɓuttinana lan aduna an on ɓa ko mi hoolori. Lamar ɗiɗi buy kono lan hoolor ma. Ko an woni njano an on. Sa ɓuttinana lan, ko mo ɓuttinanta lan. Ndaari nder galle ma no wayi. Sikke to an ko an tun mari jawdi. Ko an tun hiɗi ɓuttu. Ndaari nder galle ma wiyee kan. Har ka ko soori ko jeyaaka. Ndaari sowro saaraare. Ih? Ndaari sowro saaraare. Hadi waɗa hoore ma duñ. Mi sikka a darji haa tawata si mi ari ɓe sakkoto la e baafal ma. Ko ni istariyagal nange ma. Ko ni istargal nangu ma ma nangu ma. Sanzu fii Allah. Ah, mi nani baabe. Fii Allah sanzanan. Sanzana ɓuttinana mi aduna ngo. Mi nani, mi nani. Sanzana nani? Aw. Fii Allah. Waɗanan ɗum. Aw. Allah. Baabe naalaa ton. Ene on siwa artude. Baaben ko sonja woni ga. Sonja wowa makko. On ƴiwɗo tun esiraaɓe an ari. Kadi ɓe addori debbo goo. Hiɓe haɓɓiti tun menen wonɓe ga ɓe men yaltay. Kono min mi watta ɗum ɗo no ɗo. Sonja wi wowa majjin. E baabe min ɗum ɗo aanni lan few. Sonja on ɓurtu. Sonja on ɓurtu baabe. Jooni esiraaɓe an ari addori goɗɗo. Ɓen ɗon no sonjiri men sa. Debbo makko on haalaaka ɗon. Hi? Ton neeɓu ton de baaben arde kisan. Arde fii Allah. Ok, awa, ella ala, jolla, habbi yo. Ton neeɓu yandi mi jeeji yo. Awa, awa. Ay, ɗo feƴƴi jooni ko jooni. Samba. Awa. Dan ɗo ko teddungal e ma. A yii wonɗo ga on ka? Arɗo on ka? Mi yii mi. Awa. Hiɗa anndi wonaa mi woni e wowlande taw. Parce que an bowal hiɗa hawji haa feƴƴiti keerol. Mi anndaa wo ko honno wayriɗaa. Goɗɗo hawjirtaa ni. Eyo. Bon, jooni ɗo, faala piiji ɗin ko en ordono moƴƴa non. Si min ni ordonagol ngol ko honɗum? O arɗo ɗo ko baaben an ardi e makko. Bon, on tigi senindiraali hoore e binde ko laaɓi taw e muuɗum. Mais kono ko mi innata, ko yo jogitano mo respect. On faami? So o nelii Boowal, Boowal yo immo waɗa. So o nelii Samba, yo Samba immo waɗa. Onon kadi, si woni o anndaa goɗɗum ko suudu ka, ko honno wata mo hollude o annda? On faami? Ɗo, hinaa way wa ko wonnoɗen to. Mi sikku o egga no ordona haa moƴƴi ka. Han? Mi sikka hiɗon jaɓude no continue fii no ordonoragol. Na baabe mon ari arde e goɗɗo? Ɗo sikki désordre on ko ɗo fuɗɗi. Ɓe esiraaɓe hannde ɓe susta yi'ude ɓiɗɗo maɓɓe on no mari jawdi. Ɓe yahay ɓe rondoyo kurbutu fulawa ɓe addana o tigi. Hiɓe renti o no ronkidi hay e rewɓe mum ɓe ɗiɗo, ɓe addande mo goɗɗo. Ko ɗin haalaaji non. O inna non kadi o anndaa ko hombo woni on jiwo. On anndaa hanke ko hina, ko honno on ɗo hiwrondirde so on anndaa. Ko onon tigi ƴamoy mo, jomboy mo. Ko ni ɓe jombirta ɓe inna ɓe anndaa fii muuɗum. Si woni on faala e makko ɗo so no rondi mone. Duumaji ɗin ko ko nangi. Si mi naɓaniima ɗo jooni a Patron, si woni on faala wiide men accan on hakke, ko jomboyɗon men anndaali on teddiniraali men ko. Jooni tumbe ɗum ɗon haala on accon takkagol. Ton tooñu maɓɓen kamɓe addi. Ɓe faala inna yo gollan mo awa. Ko ɗum ɓe joɗɗini en. Yawre ɓuru nde. Hey. Est-ce que onon ɗon faamude ko mi woni e Ni men faamude. Ɓay ko men marɓe noppi. Awa tippine voix mon on. Meɗen faamude ko wonɗon men haalande. Ko honɗon men haalande ɗo on jomboyi on addi. Ɗo on faami jinaade on anndaa ko homɓe. Jonno si awa baaɓe ɓe jombani ɓe addi. Aduna on feƴƴii ɗon, mi jombanaama. Eyi, Boowal. Sikka nga nani ko mi wi kon ka. Min, mi nani moƴƴa non patron. An waɗi ko mi wi ma kon nani. Si Allah jaɓi. Samba. Ko hakkunde e Allah, mi fenantaama. Si mi nani Sonko ka nder kuuru ɗo, hara mi nantu Sonko, ilande ma ɗo nattiri yeeso, ina ko dérange ɗen kawte hedditiɗen kon. Mi lantotaako bimbi nden ñande a waynoto. Non, lanni. Et puis hay si la jogani ma goɗɗum ga kadi, fuu si mi jontata. O, acce ton, hewta kon. Hewta lanni. Voilà. Lanni yeeteɓe tun ɓe acci Sonko. Defa non ɗo Paul ma Pierre. Si goɗɗo yiɗo, goɗɗo wussi ma mor. Ande alan tigi men mini gere. Ah, non, lanni. Ko ya rondo ɓe, ƴetta ɓe no marirɗa doole non. Voilà. Ƴetta komo yagal ma ngal fof, añi angal hakkil ma ki fof, rondoɗa mo, naɓa mo ko yaasi. Awa, gasi. Waaw. Voilà. A nani? E, bo. Jooni ƴettawni o daame ɗo, cincol mi amen menen. Accu, habba. Ɓay ko daame mi si siɗike goɗɗo accitata. No waawi wonde duuɓi 10 ñaamaali, kono hara no jokku ma ɗon, no muyta ma, no ƴakka ma, no muyta ma. Fuɗɗike wolande. Ino waawi ɗum. Famde ka. Eh? Jullere no waɗa hito dey. Hey. Booba ley kan. Ila ɗo. Acce, acce. A faalay no ko ɗum waɗi. Non, ko haala ɗum, patron. Allah no moƴƴi. Onon woni waɗde ɗum ɗo. So yii hay gollooɓe mon ɓen alaa min teddinde, parce que koye mon ɓe tippi. Koye mon onon ɓe tippi. En anndaa jooni sen accata o arɗo ɗo, enen yahay ngawa. Eey, yo Allah dandan ɗum. E, a faamaali. Bowal. Yehu min mi alaa yahu. Ilande ma ɗo nattiri yeeso ka nder kuuru ga. Hay e nokku ka mi taw tuundi. Hakkunde e Allah, si mi tawi nokku gono tun ka nder kuuru ɗo. Ande a yalta e nder ga. Pardon. Ande konde se arɗon tawɗon ɗon tuundi. Mi wata kontude. Mi wata kontude. Mi wolante woni. A faami? Nata yalta mi jaɓata. Ɗon andi hay douche ji ɗin wala lootude. O lootata. Dugula ɓura. Eey, taw naata e sujet ji maɓɓe. Ko buy o woni dugula, monsieur Dramé. Nata naata e sujet. Allah patron. Mi wawata yaade mi yaha mi loota ñande o ñande hurgo. Tawa mo andi baabi makko seedata, seedata e satande. Ñande o ñande ɓe yeka hurgo. Billahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Monsieur Dramé. En mbaɗi ma potike e hoore am. En mbaɗi aru dewgal ngal mi heɓi monsieur Dramé. En mbaɗi aru ko mi heɓi. Ay ko ngoson ko min mi haali fii no ay ka. Patron min mi yawa mo wona ka darbuka. Ey ko an. On Samba ey. Na? Ƴettu mo naɓa ya. Hakku nana mi naɓa. Ɓay patron inni ɓe yiɗa sonko ɗo. On fuɗɗike de crier ici, les gauche, les droite. Ay fal taw hakkunde. Ah, min de mi naɓay. Ah, hakkunde. Ah, monsieur Dramé. Lan naɓude. Oh, ko patron wi. A wacce hekkugol. Eh, mi yaw. Ey ko an, jooɗo, jooɗo. On ton ɗan. O arɗo ɗo. O arɗo ɗo on. Arɗo ɗo on. Ko menen andi fii mo. An on ɗo ko min adduma ɗo. Ko min woni sabu ya jooɗo ɗo. An boowal, ñande min yiɗa yeka suudu makko. Maahi mo inni ya sottinan mbo ɗon goɗɗum waɗɗa. Nden ñande o yaltay ɗo. Ɗon andi ko menen ñallata ka nder suudu ɗo. Waɗande ɓe ko gooto wawata waɗande ɓe ɗum. Ɗon faamude? Ko yimɓe ke waɗa, eh? Yimɓe waɗ ɗum. An ɗo yalti ɗo nelduɗon men bonbon. Min neldata on. Neldata. Ah, seɗen na woni wonde. Na ñande ko ñande du jonɗa. Joni mbi hande mi nelda yo ñande o ñande. Kere ko koose tun wuruɗen enen. En wuuro. Joni ñande o ñande men. Fewndo position no wawɗa ɗo ni ni, a jaraaki, jaranaaki ma. Allah yeɗe aljanna lahara, kono aduna a heɓaani. Ba sa nani gorko, wona hara a jannga, heɓa ɓe sonnaajo deeƴuɗo, sonnaaɓe deeƴuɓe, tawata ɓe ɓurtinanta aduna ma. An noon ko ɗum woni a ala, hiɗa mari feere. Kono ko ɗum wiyetee barki ala e mum. Par ce que ɓurtinanaama. Na reedu haarata ko haqqille deeƴata. Haray ɗo jooni, hiɗa wondi e sonnaaɓe buy. Yimɓe ɓen ɗon ɓe ɗon. Ko an choisi ɓen ɗon. Min ɗo, o sonnaajo ɗo, ko sonnaajo ma ni. A nani? Hey, ko moodi ma ni. Koko ma wonda. Ta ɓernde ma laƴƴiti fus. A nani ko mi haala ma ko? Koko ma wonda. Ko ɓeyngu ma ni nani? So ko a nani ko mi haala ma ko. A nani? Hey, jiwo, ko moodi ma. Mi fija. Mi fija, mawɗo mi fija. Min na mi fijirta. Onon tigi ɗon anndi baaben. Ha si tawi woni min jombay mo. Ɗon duwanno taw sabbaade tawra ngaddal mo ɗo. Par ce que ɗon anndi suudu nga hino heewi ni ni. On faami? Ga hino ɓiƴƴondiri ni ni. Donc mi ala place ga. E, awa, iya walɗa ka salon. Ko salon? Ene hiɗa sikkuɗa futtu. Hiɗa sikkuɗa futtu. Ko baabaajo hombo ari wolan ma ɗo haala feƴƴi min. Yaw ndaare siko mawɗo nde sokotoɗo, yaltina mo. Yaltina mawɗo nde sokotoɗo, o hetta sambur makko. Ko sambur, ko salon o wonata. He, yaw, a hette sambur ma on kisan nen. Awa. Yaw. Ko ma wonda. Awa. Na, a faalama la yaw. A wata ino yo yaw ko suudu, acca ino yo yaw ko salon. Tawnde makko tigi. A hersinila. Acce hakke baaben fii Allah ene laaɗo. Onon hiɗo wayla jombande min o wolana Allah. Eh? Min mi sikki, ɓe ɓe min jombi ɗo. En fewjodu ka. Par ce que na oɗo wondata e mum, ko min wondata e mum ka. Hiɗo sutti problème ji ɗi mi wondini e mum nder ga ka. Ha? Jooni na ɓe ɗo faala lan lorude, kono faala lan lorude baabe. Eyo, a jeyino hoore ma. Jawdi bewine. Bappa, on anndi ko no ngaddi lan ɗo? Baaben waɗi ko min haldida. Est-ce que bappa onon tigi baaben hiɓe waawi jombangol lan debbo? Ɓe wolna lan min? Hein? Ça fait ko ɓe waɗi ko ŋalɗinan. Acce tun hakke bappa. Ça fait mi annda o, ɗon anndi kon ko marsata, ko marsata. Mi haalani ɓe, mi tawi wota mi ɗuɗɗin haala. Donc, on mo ɓe addi ɗo, yo ɓe ƴettu mo kisa, ɓe naftora mo. Ko ɗum mi ari wolangol on ɗo. Ko yaw haala non ɓe de, min on haala gasata ko nen. Parce que hay si min jooɗike haala, si ɓe fuɗɗike wolde, ɓe accata mi wola ko mi faala kon. On faami? Min mi wolnal ɓe hannde lan faala jombude, mi wiyal ɓe janngo lan faala jombude. Hila maapodi e ko mi wondi e mum kon ka nder suudu ga. On anndi. Donc, ɓay non ko koto mon, ko onon wata yawde wolana ɓe goongaaji ɗin. Ko ɗum tawi yo mi ar mi wola non, ko wollan e muusude kon. Ko Allah tun anndi ko honno mi woni feƴƴinirde ka nder suudu to. Esiraaɓe an kadi, ɓen ɗon kadi ɗon anndi haa jooni ɓe jaɓaali hootude. Ɗin problème ji no foppu no hoore an. Kamɓe ɓe yaha ɓe rondo goɗɗo, ɓe arta kadi on ɗon tawta population men mi woni ɗon kadi ka suudu. Kono min mi gerdata. Est-ce que ko ballal non bappa? Yeetalan onon so tawi ɗon faala lan wallitaade min. Han? Eyo, ko aranɗa ko an ɗo hannde ko ya soppan e ɗuure. Wona ɗum bappa, ko goonga. Si a fellitike ɗon yewtere ko ɓuri e fanɗude mew, si mi bantike ma hakkunde Allah, gite ma ɗe waɗa legi legi ɗa inna bebe ɗiru. Si ɗum woopi noddan bareeru. Ko hannde anndata hiɗa mari bappa. Mi e yo jooni ko hanɗo wonta non suudu yiite jahannama, goɗɗo e mum tefa. Ko so on anndi hiɗon naatude e ko tawata e mbo wa'aaka ko on leer ɗon anndoto hiɗa mari bappa. Hi? Si a yi'ii ɗo, ben ma waɗii ɗum, ko tawaneede ma emo anndi ko ɗum ɓuran ma e moƴƴude. Ben ma fewjantaa ma ko boni. Wonaa min kadi fewjanee ma ko boni. Pellet, o yurnitike, o ndaari, o tawi ko ɗum ɓuran ma e moƴƴande. Ko ɗum so o wi'i, o jombi on ɗo o adde, o wi'i ko ma wona ka ma. Eɗa sikkude goɗɗo no jombanana ni tun janano? Kaa ko ɓay wiyaama hannde juɓɓen ɗuuɗe sarna ko ƴettugol tun okkitira. Ɗa sikkude ko sabu ɗum ƴettanta o ara o yiya e hino ɗo no wondiri ɗon to wo. Hina ɗum. Bappa, ɗo nganndi problème on kon to woni. Ɗum ɗo fof mi yedda bappa ko wolɗon. Kono anndite bappa, hilan jombi go'o, ɗiɗo. Ɓe accano mi gerda e ɓen ɗon taw. Ɓe annda kono mo woni e feƴƴinirde ka suudu. Ko ɓaya Allah no wallilan problème ji wonɗi e feƴƴude ɗin ka suudu, mi alaa ɓe. Kala ko feƴƴi mi alaa ɓe hollutugol. On faami? Himo anndi, himo tanƴini ko tawata hiɗa waawa ƴettude hannde nayo faggaaɓe timma kes. Ko a ɓiɗɗo gorko. Saa'i ma on sattiraawo ɓeya to. Himo suti golleeji ɗi jokkuɗaa ɗin. Hiɗa sikkude tawi no ka puyndan, hara no ka taafen fuu faa fuu, o waɗayno ɗum. Bappa wolne baabe min mi wakkilaaki ɗum. Mo ɓe jooni soppa e ɗuure, wiya ala wakkilaaki, ta wi mi alan baaba ma. Wi jooni bappa mi watta. Wolu ɗum mi nana. Holla mi ala place e aduna ma o. Ɓay sa yi a yiwi ton ari haa ɗo, ko si tawi men fewjide. Na ko si mi fewjante. Ko jombayno ɗa ɓeya ɗo kadi no, a fewtuno la wiɗa yo men fewju. Na menen fof tefi ɗum ɗo waɗɗon kuntun kunto haa gasi. E yo e ngal ɗo bay baabe ma ndaari tawi hay ɓay dépense ɓee ɗo fagga ɓeynguure nde wi'a an a watta. Awa le ko farle ma. Ko en tant que ɗa heɓuɗo no wurnira ɓeynguure ma nden a jombay. Ɓay gorko ne wala, awa on faami non. Kamɓe non si ɓe woni to ɓe sikki min ala ko mi ala. He? Parce que ɗum kamɓe ɓe sikkude min ala ko mi ala. Jooni non min, ko min anndi no mi woni feƴƴinirde no nder ga. Awa moy ɓe nodda lan ɓe haalana lan, ɓe nodda lan ɓe faala lan jombande. Awa bete mi suɓo. Han? Nde wayarɗa mo noddude, nde wayarɗa yaade tintuduɗa e makko. Nde wayarɗa hakkunde ma e Allah. Acca mi miɗa yewta, hoccoɗa yaara wa jiga wala e jiibe. Neegoy. A wata daro de yahu. Yahu nani, si mi waɗay ɗum min kadi e ngal ɗo. Si mi waɗay ɗum e ngal ɗo, sino maɓɓe fof wolindani. Por, awa, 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 mawndi. Moro honno. Yo Ceerno. Ceerno Alto. Awa yo gore jooni. Eyi. Mi ari waare ma, nde ndaara waare. Ah, awa miñan. Hombo? Eyi. An ngaggu kon si ɗum no welata.